وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: الفاتحة فيما يجب في الاعتقادات من أصول الديانات، ويشتمل على 10 أبواب، خمسة في الإلهيات وخمسة في السمعيات. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, o naati e nder ko faalaa kon tigi, toɓɓere nden tigi tigi. O inni Alfatihatu, udditirɗum ɗum, ko udditirtee kon, ani ka dambugal, so a ari uddutugol dambugal ngal non, fii naatugol ngol. Ko udditirtee ɗo, ko faala udditirgol deftere makko nden, ko jantagol ɗon fii ma yajibu, ko waɗɗii kon fil itiqadaati, ka piɓule, findeeji waɗɗiiɗi fiɓugol ɗin. Min usuli diyanaati, immorde e lasliiji diinaaji ɗin, bindeeje diinaaji ɗin, daƴƴe diinaaji ɗin, ko fiɓetee kon, ko waɗɗii fiɓugol kon, ko ɗum o udditira deftere makko nden, o yewta en fii muuɗum. O wi: "Wa yashtamilu ala asharati abwabin." O wi ko ko waɗɗii fiɓugol ɗo ka diinaaji. O wattun diinaaji ɗin, kono ko diina Lislaamu on. Kono nde wonnoo ɗiya diinaaji kadi no tawti ka Lislaamu ɗo e ɗee piɓule, ko ɗum so o wi tun usulu diyanat. No mofti ala asharati abwabin, no mari dambuɗe 10. Khamsatun, dambuɗe jowi e nder ɗen 10, fil ilahiyaati, ko fii Allah yankooji ɗin, maanaa fii Allah on, ko yowondiri e Allah, yewtugol fii Allaahu on, woodegol makko ngol, e inɗe makko ɗen, e sifaaji makko ɗin, e golleeji makko ɗin, e ko waɗɗanii mo, ko ɗum o sifotoo e ɗen dambuɗe jowi ɗon. O wi: "Wa khamsatun fi sam'iyat." Dambuɗe jowi ko fii nanaaɗi ɗin. As-sam'i ko naniraa dalil, imma ko ka Alqur'aana maa ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe inna dalilun sam'iyun wa dalilun aqliyun. Ko dalilu sam'i yuwazihi ad-dalilu naqli. Ko eggaa kon, ko nanaa kon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, hadis mo kaari filli, maaki huunde kaari, huunde kaari, ɗo a nanu. Sam'i. No wi'e manqul, no wi'e masmu'. Jooni non, fii Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko ɗon fii on o wi'aali sam'iyat. Sam'iyat no ton, kono imo addi ka fii tabintinnugol wonde Allah hino woodi, maa Allah ko ganndo, Allah ko muuyoowo. Imo addi dalilji hara ko haqqilleyankooji, hara naa nanaaɗi, ko yi'eteeɗi, ko ko yi'ataa kon jooni, si a yi'ii goɗɗum, yi'ugol ma ɗum ɗoo, ɗum ɗon no woni dalil wonde no woodi waɗɗo ɗum ɗon, ɗum no mari jeyɗo, ɗum no mari moƴƴinɗo. Ɗon naa haa yeeteɗaa. Ena noon mi yi'ira gite an ɗen. Idan o waɗi ɗo ɗe dambuɗe 10 ɗo, dambuɗe jowi ko fii Allahu on tigi, fii yewtugol fii Allahu on tigi. Ko lutti kon, ko fillayee ko yewta, wano malaa'ikaaɓe ɓen, wano nulaaɓe ɓen, wano koddori e Allah, ñalorma darngal, e ko watta on non, ɗum ɗon ko ko fillayeeji. O ari, o wi Alfatihatu, fahin, udditirde nden, ma uddutugol ngol, fima yajibu fil i'tiqadat, ko waɗɗi kon ka findeeji, min usuli diyanati, immorde lasli diinaaji ɗin, wa yashtamilu ala asharati abwabin, no mari dammuɗe 10, khamsatun fil ilahiyat wa khamsatun fis sam'iyat. Al babul awwal, dambugal aranal ngal, fi wujudil bari jalla jalaluhu wa azza nawaluhu, fi woodegol taguɗo on. Fi wujudi, fi woodegol albari, no wi albari'u, bi tahqiqil hamza, waɗa hamza on, no waɗa mo tashil, albari taguɗo on, jalla jalaluhu, mangu makko ngu mawni, wa azza nawaluhu, teddi dokke makko ɗen. Fi wonde oɗo himo wooda. Ilam, andu, anna al alama al ulwiya, wonde tagore dow dowre nden, was sufliya, e ley leyre nden, kullahu, ɗum ɗo fop e muɗum muhdathun, koko fuɗɗa. Ba'da al adami, ɓaawo waasegol. Ko ko woni dow ga, aduna wonɗo dow ga on, tagore wonde dow ga nden, malaika ɓen, kammuli ɗin, naange ngen, koode ɗen, e lewru ndun, e duule ɗen, e naange ngen, e keneeli ɗi, e hendu ndun, e keneeli ɗin, ɗum ɗo fof ko wontiri dow ga kon fof. On aduna dow joga, e ko woni ley ga kon, ɗum ko ndi leydi ɗo, ndi wonɗen e hoore muɗum, ndiyan ɗan, pelle ɗen, leɗɗe ɗen, yimɓe ɓen, jinnaaji ɗin, kulle ɗen, e hendu ko wifata ga, puɗi ko fuɗata, kala ko woni ga, ko woni ka nder atbaqu thara, ka nder leydi, ɗum ɗo fuu ko sinca. Hari nyande go hari ala few. Ɗum andu ɗum. Shahidun, ɗum no seedi non, ala nafsi, e hoore mum tigi, bil hudusi, sincegol ngol, woodegol ngol, ɓaawo hari ala. No seedano wa li khaliqihi, taguɗo ɗum on, bil qidami, ɓooyugol ngol ala ka fuɗɗi. Ko honno nde tagore wonde dow ga e tagore wonde ley ga nde? Nde seedanto hoore mayre kayre tigi, nde holla wonde ene ko nde sincaande nani. Wona wonde ko nde woodunoonde gila ka ala. Nde seedano kadi taguɗo on wonde oɗo ko ɓooyuɗo ala ka o fuɗɗi. O wi wa dhalika ɗum lima yabdu, sabu ko ko feeñata alayhi e muɗum, min taghyiri sifati, e waylagol sifaaji ɗin, wa ta'aqubil harakati, e lontondirgol memminalle ɗen, wa sakanati, e deeƴalle ɗen, hakkunde deeƴalle ɗen e memminalle ɗen no lontondiri, wonde tawa no deeƴi, wonde tawa no memminaade. Wa ghayri dhalika, e ko wona ɗum ɗo, min al umuri tari'ati, immorde e piiji yantayɗi. Si tawi huunde nde wayloto, acca no fanɗi, aroya tawa njanɗi. Acca no hecciɗi, ara tawa yoorino. Wayra no yoori, ara tawa hecciɗino. Wayra no feewi, ara tawa turinoke. Wayra no turi, ara tawa fontinoke. Wayra ko ni wa'i, artoya tawa ina e woyi ɗum nani mi accirno. Ɗum no holli wonde ɗum nyande goo nun hari ɗum ala. Kala kadi ko waɗata non, nyande goo aray tawa ala. Aray tawa ina e woyi hari mi accuno hunde kaari ɗo. Ɗum maayino, ma nyolino, ma iwino ɗon, ma waɗino hunde kaari. Taghayyuru yadullu ala al-huduthi. Wal huduth ya'qibuhu al-adam. O wi, sa ari a tawi wonde ɗum ɗo hino memminaade. Wono yaa a ari a tawi no deƴƴi hokko. O sifa ɗo, ɗum ɗon holli ɗum koko sinca nyande goo taway ɗum alaa. O wi wa kullu muhdasin, kala ko sinca, ko fuɗɗi, fala budda lahu min muhdisin awjadahu, feere alaa, ɗum no mari fuɗɗuɗo ɗum, woodinɗo ɗum. Tawi tun huunde hari nde alaano. Ari tawi haa nde woodi jooni. Ko sikke alaa ka haqqillaaji selluɗi, ɗin ɗon no holli wonde no woodi waɗɗo ɗum ɗo ɓaawo hari alaa ko waɗi huunde waawataa moƴƴinde hoore mum. O wi no woodi wa khaaliqun taguɗo khalaqahu tagii ɗum. Id tawde laa budda feere alaa li kulli fi'lin kala golle laa budda ɗen ɗon golle min faa'ilin woodegol golluɗo ɗe. Golle gollantaa hoore mum. Fa jami'ul mawjudaati woodaaɗi ɗin ɗi fop majji minal ardi immorde e leydi, was samaawaati e asamaa'uuji, wal hayawaanaati e mummunteeji, wal jamaadaatu e fendiiɗi, minal jibaali immorde e pelle, wal bihaari e maaje, wal anhaari e caaɗi, wal ashjaari e leɗɗe, was simaari e dinɗe, wal azhaari e piindi, wal riyaahi e keneeli, was sahaabi e duule, wal amtaari e toɓooji ndiyan, saaƴoojan duule, wa shamsi e naange, wal qamari e lewru, wan nujuumi e koode, wa ikhtilaafi layli wan nahaari e luutondirgol jemma e ñalorma, wonde ko jemma, wonde ko ñalorma, wa kulli saghirin e kala ko fanɗi, wa kabirin e ko mawni, fiihi no e muuɗum athaaru san'ati batte golle. Batte golle ɗen. Wa lataa'ifu alhikmati e neweende ñeeñal ganndal, wa tadbiiri e fewjugol. Fa fi kulli shay'in no e kala huunde dalilun ko tindinta dalil qati'un taƴuɗo wonɗo pellet, wa burhanun fahin ko dalil sati'in feeñuɗo ƴawɗo yaltutuɗo ala wujudi sani'i e woodegol golluɗo on. Kala ko yiiɗa, njanɗiwo fanɗiwo, jalbiwo niɓɓitiwo, memminiwo deƴƴitiwo, woni ko dow woni, woni ko ley woni. Ɗum ɗo fop haray no tindina wonde moƴƴinɗo on no ɗon pellet, sabu ɗum waawa moƴƴinde hoore muɗum. Ɗum waawa moƴƴinde hoore muɗum few. Heɓaaki kadi goɗɗo goo déclarɗo wonde ko kañum moƴƴini. Heɓaali déclarɗo wonde kañum tagi nge naange ma ndu lewru ma ɗe koode, ma o asama ma ndi leydi. Heɓaaki tawa. Made for kaari, for America. Yiyaali, wonde ko moƴƴinaa ɗum ɗo ko Amerique moƴƴini, ma ko Europe moƴƴini, ma ko jinnaaji ɗin moƴƴini, ma ko malaika ɓen moƴƴini ɗum, ma ko rawhaniyankooɓe ɓen moƴƴini ɗum, ma ko chinois ɓen moƴƴini ɗum. Jooni heɓaaki nodditiiɗo ko kañum tagi. Haqqille ɗen fop no wii huunde nden tagata hoore mum, moƴƴinta hoore mum. Heddi Allah subhanahu wa ta'ala o déclari kanko tagi. Ko fii on hayta jaɓe? Alaa hatta jaɓe. Haqqille jaɓata yen ronku jaɓude. Haqqille men ɗen wi'i ko bee wooda moƴƴinɗo hara no woodi, taguɗo no woodi. En heɓaali hay gooto wi'uɗo ko kañum tagi, sina Allahu subhanahu wa ta'ala. Idan haqqille ɗen wi'i ko bee jaɓanen on ɗo. Ɗum le oɗo as-sani'u wa huwa Allahu rabbul alamin, ko kanko woni Allah jeyɗo tagoore nden. Kalimatu sani, itta san'a, ko gollugol, ko fabirkugol, moƴƴingol, e masani. Isinji ɗin, ka piiji ɗin moƴƴinte, ko masani wiyete. Kono ngol konngol ɗo, feere ko mutakallimuna ɓurata heewde huutorde ngol. Sifagol Allah huwa sani. Ko anndanoo kon law ko wiyete al-khaliqu, taguɗo. Al-mujidu, woodinɗo. Kono la mushaha fil istilah. Oɗo waɗɗo ɗum ɗo, ɓay ɗi piiji ɗo no woodi, pellet, heɓaaki wiiɗo ko kañum waɗi ɗi. Waɗɗo ɗum, wa huwa Allahu, ko kanko woni Allah Rabbul Alamina, taguɗo windere nden, jeyɗo windere nden. Wa khaliqul khalqi ajma'in, taguɗo tagore nden nde foppet mayre. Al malikul haqqul mubinu, lanɗo on, goongaajo on, feeñuɗo on. Alladhi on, ihtajaba, o wirnike, anil absari, gaayi gite, bi kibriyaihi, sabu mangu makko ngun ma townitagol makko ngol. Allah no sifori wonde mo towniti. Ɗum non ko sifa mo o foddi kanko. Ko enen woni goɗɗo sifata ko wonde no towniti. Ko hayta on tigi sifore wonde mo towniti, ko sabu haray no woodi ɓurɓe mo towde. Si a townitike e hoore ɓurɗo ma towde, haray a bori needi. Kono sa townitike e hoore ɓe ɓurɗa, ko sifa mo fodduɗa e muɗum. Ɓay non Allah kanko alaa ko ɓuri mo towde, so eni mo towniti ko honɗum kadi. O wirni e gite. Na won ɗo o yi'ata mo, yitere yi'ata mo. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara. Sabu mangu makko ngu no ɓuri ka o yi'e. Sabu na si en yi'i mo tun fewn ɗo ka aduna ga e ɗe gite men ɗo, gite men ɗen fof fusay. Pocok. En andi Musa ko on to waynondirno e ɗaɓɓugol yi'ugol Allah. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqan. No ɓuri, ani si ko yi'ata kon e ko yi'ete kon, ko si tawi no nanondiri, no fota doole, ma ko yi'ata kon no dolni ɓuri ko yi'ete kon, si on tigi yi'a wona jam. Si tawi ko yi'ete kon no dolni ɓuri ko yi'ata kon, si yi'i tun, kañum bonay, ma tampay, ma lorroto. O wirni e gite sabu mangu makko ngun, wa uluwi sha'nihi, e towugol fiyaake makko on. Wa zahara, kono feeñi, lil basairi, wonande giiɗe taskagol. O feeñani giiɗe taskagol bi quwwati sultanihi, sabu dolnugol laamu makko ngun, wa wuduhi burhanihi, e feeñugol dalilji makko ɗin. Kanko jaati makko on o suuɗi e gite. Kono giiɗe ɗen, gite e giiɗe. Giiɗe ɗen yi'irgol maandeeji, yi'a ko Allah tagi kon, dallina ɗum ɗon wonde o taguɗo no mawni, ɗum ɗon o feeña, ɗum ɗon no feeñi. Doole laamu makko ngu, doole dalilji ko hollata ino woodi, ɗum ɗon o feññini. Tagugol ɗi asama'uji e ɗe leyɗeele, bi o tagi o asama, haynde wootere, innaka yo asama yo pentiroye. Haray ɗa seekike, ɗa daɓɓitike, ɗa hato jine e moƴƴintinneede, ɗa ulfitike, ɗa waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. No holli waɗɗo ɗum on no jogii doole. Eh? Ɗum ɗon yoni ko yimɓe ɓen andira, ittiri, ma ɓatto andude ittiri doole makko ɗen. Sabu na golle ɗen, ɗe tindinay, ɗe firay golluɗo on. Ayi, ay golle to inna, "Oh, awa taafujo golliɗo kadi." Daari ko goɗɗo geri. Hay so ayi alimo, kono golle ɗen tindina ko kanko woni hombo. E golle ɗi ko kay yenna, "Ye? No, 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 jon doole golliɗo." Ɗo, doole golliɗo few, gandal golliɗo. Ngam ɗum ɗon yoni, "Fama a'zama burhanallahi," emba no mawni, emba no mawni dalil Allah on, "wa ma akthara dalaila ala Allahi," emba no heewi ko tindinta wonde Allah hino woodi, mo jogii doole. O wi, "Afillahi shakkun?" Ene koye Allah sikkitite, Allah no sikkite, "Fatiri samawati," taguɗo asama'uji, "wal ardi," e leyɗeele. Taguɗo wano ɗum ɗo, o no sikkite si tawi himo woodi, no sikkite si o no dolni, no sikkite si o no ñeeñi, no sikkite si o ko gando. O oya. Wa hasbuka alfitratu allati fatara annasa alayha. Yonima tun urin tagudi ndi Allah tagi yimɓe ɓen e muɗum. Wa ma yujadu e ko woodi kon fi nufusi ka wonkiji daruratu loru min iftigari al ubudiyati hato jingol e maccinɗinnagol. Wa ma'rifati rububiyati e andugol jeyegol, jeyangal. Ɗum ɗo yoni dalil, hay sa ndarani ka asama'uji e ka leyɗele. Wala itum wa fi anfusikum afala tubsirun. No yoni ko Allah aawi e neɗɗo kon, honɗum aawi e makko? Mo aawi e makko wonde neɗɗo on ko be o yangano goɗɗum, be o maccinɗinano goɗɗum, obligatoire. Neɗɗo wawata wonde tawa o ƴuwanaki hay gooto, o kurkanaki hay gooto, o ƴuwanaki hay huunde, o ɗaɓɓiraali keɓal ma daɗal hay fus. Ɗo, hay si ko hayre o moƴƴinoyi, o waɗa nden ɗon, nden ɗon ko ƴuwantende. Nden ɗon ko maccinantende. Eyi, shirko ɓen min qadimi zaman. Ɓe moƴƴinay Allahji maɓɓe ɗin, tawa si ɓe fokkiti, ko gere ɓe fokkiti, ɓe ara no ɓe inna, "Awa, meɗen fokkiti ɗo, haray ko on wallu men ɗo, haray ko ono men yongiti e muɗum." Meɗen yahude ton. Ka, idan neɗɗo on ko no o wa'i wo, no o wa'i wooday ko o maccinɗinnani, ko o sori ley muɗum, ko o ɗaɓɓiri, ɓayi mo andi. Neɗɗo fof, neɗɗo no andi, no woodi ko ɓuri mo, no woodi ko waawi mo, no woodi ko waawi mo lorrude. Fof no andi ɗum. Yon noon fii ɗaɓɓugol, daɗugol bone, ko waawi ɗum, ko lorrata ɗum, ko be o moƴƴino ɗaɓɓa, imma, si Allah hawndini mo, ɗaɓɓa, o hawroya e Allah, o ɗaɓɓiroya e Allah. Sina ɗum o ɗaɓɓa ko o ɗaɓɓi o. No waawi tawa ko ɗaɓɓi o dandu mo, ko kanko tigi moƴƴinira ɗum golle juuɗe makko ɗen, sana'ahu biyadihi. Tawa ko o ƴetti kun kadi ɗa wadda o joɗɗina kun ɗa. Kun waawata iwande hoore makko kun ɗa, kun ara kun jooɗana hoore makko kun ɗo. Kono ara ɗum waɗa ɗum ni. Eyi, e rewooɓe ɗin sanamuuji, ɓe funnaange yanko ɓe nga, tawa e mo waɗi ɗon Allah hon kun, gi kun ka butiki makko ɗon, maa ka usine makko, maa ka magasin makko. No woodi leere nde o arata ɗon, o barkinora kun ɗon, dallinora kun ɗon, o uggino ɗon, ɗumanno ɗon, haa o fiɓa ɗon wonde awa, dow si kun ɗo weltanike mo, ɗo haray kanko hannde haaju makko on feewi. Ɗum ɗo ko gariza, ko jibilla, ko fitra, mo Allah waɗi e neɗɗo. Ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah." Si a landike ɓe ko hombo tagi asamawuji ɗin e leyɗele ɗen, ɓe inata ko ben maɓɓe, ma ko mawɓe maɓɓe, ma ɗum ko kaari en moƴƴinno ɗum, ko ɓe innata, "La yaqulunna Allaha," "La yaqulunna Allahu," ɓe innay ko Allah. Ɗum ɗo ko gariza, ko fitra, ko Allah tagi. Albabu thani, dammugal ɗimmal ngal, fi sifatillahi, fi sifaji Allah Ta'ala o towi. Azza sha'nuhu, fiyake makko on teddi, wa bahara sultanuhu, laamu makko ngun fooli, bahara, foolugol fuu, jogagol doole, hendo fuu. Jarat adatul mutakallimina, o wi mbowka, ɓe wowlooɓe dogi, bi isbati sab'i sifatin, tabintinnugol sifaaji jeɗɗi. Wahiya, ɗin ɗon sifaaji jeɗɗi woni alhayatu, ngurdan, wal qudratu, e kattanɗe, wal iradatu, e muuyande, wal ilmi, e gandal, wal sam'i, e nanɗe, wal basari, e giiɗe, wal kalami, e haala. Ɓeyna as-sifatu dhatiya, sifaaji dhati Allah on. Wi aada almutakallimuna, sinna almutakallimuna ko wowlooɓe jokkuɓe coke coke nagol wowla fi Allahu subhanahu wa ta'ala. Wano Ash'ariyankoɓe ɓen, wano Maturidiyankoɓe, wano ko adiɓe Mu'tazila en e Jahmiya. Yimɓe feddeji buy, ɓe naati ɓe wowli ko, ɓe ko honno ɓe inna wowlooɓe, ko ɓay ɓe wowli ko ɓe duwanoka wowlude. Ko hanno fankeede jaɓe tun gomɗine, ko ɗum kamɓe ɓe naati ɓe haɓɓiti be ɓe annda tigi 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 jaati Allah on. Ko honno Allah wa'i tigi tigi. Ɓe yahaano ko no ɓen hee en maayda non. Si en wi'i ɗum ɗo Allah no mari ɗum ɗo, haray en nandinimo e meɗen, mbayene kadi en mari ɗum ɗo. He, awa accen ɗum ɗon nani. Awa ɗum ɗo naa ko feeñi ɗo kon woni ko faanda. Ɓe yaya, ɓe memi ko mematanoke kon, ɓe wonno joni jo on awa, ɓe sooɗo ɗen itta. Yani, takhayyalu, thumma shabbahu, thumma za'amu annahum nazzahu. Ɓe ɗo ɓe andirani wi'ede almutakallimuna. Aada maɓɓe on no yaari wonde sifaaji jeɗɗi ɗin ɗon hiɓe tabintinanɗi Allah. Woni wonde Allah no wuuri. Suusa wiide Allah wuura. Wonde imo mari doole. Wonde himo muuya. Muuyagol ko yiɗugol waɗugol huunde waɗa. Wonde ko gando, ko nanowo, ko yi'owo, ko wowlowo. Tayib, jon non ko honno ɓe tabintinira ɗi? Ay ɓe tabintini ɗo ɓe riiwi sifatul af'al, ɓe riiwi sifaaji goo, wi'gol Allah imo cippo, ma himo yaha, ma himo tikka, ma himo welto, ma himo jala, sifa ɗin ɗon sifat. Ɓe inni e ɗin ɗon si en tabintinniɗi, enen kadi ɗen waɗa sifa ɗum. Haray en nandini Allah e meɗen. En waɗanimo tere tere. Aha. Ibnul Qayyim o inni wo, jon non ɗiɗi sifi ɗon ɗo fop hiɗen mari ɗi. Hiɗen wuuri. Hiɗen no waɗi men kenen kaari no mari doole. Kaari ko ɗum o faala, ko ɗum o muuyi, ko ɗum o faala, ko ɗum so waɗiri ni. Kaari ko gando, kaari ko nano, kaari ko yi'o, kaari no waawi wowlude. O wi ka en mara ɗum, ɓe inni ɗen mari. On sifi on wi Allah kadi no mari, on nandinaali, ɓe inni, ko Allah kon, ko nanodiri e ko makko kon, ko men kon, ko nanodiri e men kon. Enen ko men kon, ko seeɗa, ko beru men, kanko non, ko timmi kon. Ɓe inni, awa. Menen kadi ko lutti kon, ko non men wiiri. Fama kana jawabukum lana, fa huwa jawabun lana alaykum. O wi, fa amma al-hayatu, amma ngurdan ɗan, ngurdan Allah ɗan. Ɓay o inni, huwa al-hayyul qayyum, huwa al-hayyu. O wurɗo. O wi, fa inna Allah, no Allah, huwa al-awwalu, kanko woni attiɗo on, al-qadimu, ɓooyuɗo, alladhi on lam yazal, o seeraali, fi azalil azali, ta arande, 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 arande. Azal koko wontiri ɓaawo, abad koko wontiri yeeso. Azal on ko sa yaari ɓaawo, ɗum ɗon azal on alaaka fuɗɗi. Qabla wujudil azman, Allah hino wooduno ado zamanuuji woodegol, wi'egol jemma en, ñalorma en, midi en, kiikiiɗe en. Walam yakun ma'ahu shay'un ghayruhu, hari hay huunde alda e makko, hay fus hari ala. Kanko tu. Wa huwa al-an, kanko kadi jooni ni ni, ala ma alayhi, himo woni e ko o wonno e mum kon, ala ma alayhi kana. Ko o wonno e mum kon, ko non o wayi. Wiyataake jooni e ɓay, o nawyino jooni, o heɓi duuɓi million ji 30, jooni o sanzike, la. Wa annahu al-hayyu al-baqi, wonde ko kanko woni wuuruɗo on, heddotooɗo on, al-akhir, sakkitotooɗo on kadi, alladhi on, la yamutu, o maayata, wa kullu man alayha fanin, kala ko woni e hoore, e ngurdan ɗan ɗo, e hoore leydi ndi ɗo, koko lannata, koko huuɓata, fanin, koko fana. Ko ismu fa'il min fana, yafna, fanin. Koko lannata fes, huuɓa tawa ñande go ala. Kala ko woni ka hoore leydi ɗo, ñande go tawa e ala, si wona kanko Allah gooto. Wa amma al-qudratu, amma kattanɗe ɗen, doole ɗen, fa innahu, no kanko, qadirun, ko hattanɗo, taganaaɗo, ala kulli shay'in, kala huunde, la yu'jizuhu shay'un, hay huunde ronkintaamo. O gerta e huunde haa o tawa o inna ɗum ɗo, mi ronku ɗum ɗo few. Enen kon tigi kelɗi wo, yahay o yangoda e goɗɗum haa o inna moodi, walle la nani ɗum ɗo min mi hippaaɗi. Wala yas'ubu alayhi shay'un, sattantaamo hay huunde. Wa bi yadihi, ko e junngo makko woni malakutu kulli shay'in, laamateeri kala huunde, jeyal kala huunde. Ala tara, ene a yi'ata athara qudratihi, batte kattanɗe makko ɗen, doole makko ɗen, a yi'ata ɗum fi ikhtira'il mawjudati, fi perlagol ma sincugol ɗi woodaaɗi. Ikhtira'a ko moƴƴingol huunde hara ndaaraali sifa mayre, hara na, hara ko kañum sinci. Ɓe na perlagol, yani inventugol huunde, fabrika nde hara ko kañum wiyete, hari menen men yaali sifa ɗum ɗo, ko ɗo moƴƴini sifa ɗum ɗo. A yi'aali ɗum, a yi'aali ɗum batte doole makko ɗen, e ɗi piiji ɗi o sinci, al mawjudati woodaaɗi. A yi'aali kadi batte doole makko ɗen, wa imsakil ardi, jogitagol ndi leydi, was samawati, asama'uji. O jogiti ɗum alaa e dimbaade, alaa e feccaade. Wa nufudi amrihi, e siiñugol fiyaake makko on, fi tasarrufi, e firlitagol, fil makhluqati, e tagooreeji ɗin. E siiñugol, si'ugol yamiroore makko nden, o waɗa, o yamira waɗee. E nder firlitagol nde tagoore makko, o yamira yo tage, tage, yo maaye, maaye, yo nawne, nawne, yo ndikke, ndikke, yo nawye, nawye, yo hecciɗe, hecciɗe. E o yi'aali ɗon batte doole makko ɗen. Fa fi kulli yawmin, kala ñallal, yumitu, himo wara woɓɓe, wa yuhyi, o wurna woɓɓe, wa yakhluqu, o taga woɓɓe, wa yufni, o gayna woɓɓe, o wara ɓe, o mula ɓe, wa yufqiru, o waasina woɓɓe, wa yughni, o alɗina woɓɓe, wa yahdi, o fewna woɓɓe, wa yudillu, o majjina woɓɓe, wa yu'izzu, o teddina woɓɓe, wa yudhillu, o jaasina woɓɓe, o hoyna woɓɓe, woɓɓe heɓa teddungal laamu, woɓɓe hoya. Wa yu'ti, o okka, wa yamna, o haɗa, wa yakhfidu, o cippina woɓɓe, o joltina fii maɓɓe, wa yarfa, o ɓanta woɓɓe, wa yus'idu, o malna woɓɓe, wa yashqi, aw wa yushqi, o malkisa woɓɓe goo. Wa yu'afi, o sellina woɓɓe, o ndikkina ɓe. Wa yabtali, o jarribo woɓɓe. Woɓɓe, o wona ɓe mu'afa, tawa ɓe alaa tana, ɓe alaa albala'u, hiɓe e jam. Woɓɓe goo tawa no jarriba. Ɗum ɗo ñande wo ñande no waɗde. Ɗum holli wonde ko o jon doole, o jon kattanɗe. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fiyaake makko on, so o faalaama huunde. Haa ka o faala o, ko ɗum o, yani, so o muuyi huunde, no o muuyiri non, ko ɗum laatoto. Na wiide kadi muuyaade makko nden ko yo o eɓɓan, o ƴetta ɗum ɗa, o watta e ɗum ɗa, o régila ɗa, o waɗa plan d'action ji, o wi'ay tun kun faya kun. Ɗo, ɗi ɗo e sifaaji, no jaa e sifaaji ɗi kamɓe Ash'ariyankooɓe e Maturidiya, ɓe tabintina ɗi Allah subhanahu wa ta'ala, taban, salafu salih, kamɓe ɓe tabintinni sifaaji Allah ɗin ɗi fof majji, woni ko sifatu dhatiya, ko sifatul fi'liya, kala ko Allah subhanahu wa ta'ala sifi wonde kanko himo waawi waɗde ɗum ɗo, maa ko ni o wa'i, maa himo waɗa ɗum ɗo, ɗum ɗon haray hiɓe jaɓi ɗum, hiɓe gomɗini, hiɓe hooli. Ko woni ɓe ɗaɓɓitata ko mbaadi ko honno ɗum waɗirta. Ɗum ɗon ɗaɓɓitataake, ɗum ɗon no ɓuri haqqille men ɗen. Kono si tawino tun Allah, siforgol ɗum ɗon Allah ko ella non, Allah tabintinnata ɗum ka deftere makko, ma Nelaaɗo makko sallallahu alaihi wa sallama sifora mo ɗum. Ko teddinden Allah o, Nelaaɗo no ɓuri en teddinde Allah. Ko annduɗen ko Allah haani siforeede e ko haana siforeede kon fuu, Nelaaɗo no ɓuri en ɗum ɗon fuu. Idan ko ɗum waɗi, ko on tigi yo iwtir ɓaawo Nelaaɗo. Ko Nelaaɗo sifi Allah, kon siforaama ɗum. Ɗum ɗo woni fewndo sahaabaaɓe hari problème alaa goy. Ko ɓaawo ɗum yimɓe ɓe woni e cokkugol, ɓaawo o falsafal yunaniya, no waɗaama tarjama, naadaama e julɓe ɓen. Kamɓe no ɓe tabintiniri Allah non, no serti e no l'islam on tabintiniri Allah non. Ko on tumaati heɓi naatuɓe o philosophie, falsafa, woni e ɗaɓɓutugol laawi no tabintinira Allah, no sifora Allah, har naa no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaaba ɓen no ɓe tabintinirno non kamɓe. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yo waɗu en enen tabintinnooɓe e sifaaji Allah ɗin e inɗe makko ɗen e kala ko o foddi e muɗum, no Nelaaɗo gerduno non kañum, hara en feƴƴaali ɗon hay seeɗa, hara en mankaali ɗon kadi. O waɗa en malaaɓe naataɓe aljanna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ara mi hollino ga iwol Fulamadina, tawi o darsu men ɗo. Haray en jarni jama o sena gongol janga. En weltaniiɓe, en seniiɓe, en toriiɓe, haray ko ɓe woɓɓe meɗen. Hay en torooɓe, ko ɓe yaafo kala, e raɓɓiɗinande ko ɓe heɓi e meɗen, enen yimɓe ko on ɗo. Haray ko nokku meɗen no ɓuri, en fotan ko jeyi en ɓuri ɓe ɗo, ɓay ko enen woni takko on ɗo, ko ndaro ngam en fota ga, ko wiɗen ko suudu Allah cariya ma ko ko tori. Haray toɓɓere Allah men, ɓe yimɓe ko woni seeɗa ɗo, ɗum wona en tasat wiye en. Kala ko ɓe kanko ɗum kala ɗo, haray arata. Hay ko ɗo jama, yimɓe ko yaare. Yimɓe ɗo ɗum ko yimɓe kila ɗo meɗen, ɓe yimɓe yiraɓe meɗen ɓe. Balɗe sunna ɓen, yimɓe ɓe sunna ko huunde haande. Sabu ko nata ɗo, a waawata jokkinande ɗum ko fof ko ragirɗa ni. Seeɗa ni ko ɗa manta ko nata ko fof, ko seeɗa manta ko seeɗa yottinɗa, ko seeɗa yottinɗa, si a yottinɗi ko seeɗa e muɗum haɓata. On ko manta ko seeɗa manta ko haɓi seeɗa, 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 yewra. Ay, e to en, ɓe ngoni ɓe seeɗa, on ɓe tawi e gaso ɗum. Ay, e hoore ɗum, wakkilo ɗen, o rewta ɗum. Wallahi, ko ko ɗum jannde ɗo. Amara hay ɗum ɓe ɗanno. Hay nokku, so wi hay nokku makke ɗanno no tawa. Amara janngo ma fimde ko laaɓi ɗum ɗo. Yoni tuma ɓe kadi ga ɓawa hay o. Ɗum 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 ɓuri. No ɓe janni e ɗum ni, sifat ɗo, e julde ni, e ko sengindiri ko Ahlu Sunna Jamaa, finde muɗum nde, e ɗiya feddeji. Kono ni net kam ko ɓan ɓe janni. Sa fotti deftere ɗum kayirde ko non waɗo, sa fotti deftere ɗum temere ko non waɗo. A inna e deftere ɗum ɓe mi retti e son. A inna e ceerno ɓe jannuɗo ɓe ka jaaga. A inna ɓe min ko ɓe mi retti. Darsu ɗi joddi men ɗi. Ko mi rettunoɓe kon ɓe, ɓe janna ko mi hay ko ɗum mi retti. Hay ko rigole o ndema. Ko ko laaɓon ɗen yelde. Maa o ko ko laaɓon ɗen waylaneede. Minama min ko tuude ko erde ko jannga. Ko ko laaɓi pos, ko seni ken, ko hay huunde jimma, watti ko ko ɗengal kadi woni, woni ko wonande ko wonande ɗum. Hara jamanu tora no jeeja, yandi fi Allah, ɓe tora ɗum jeejidiri, ɓeyde wakkilaare men. Rewtoɗen, rewtoɗen, koye faamaali o lannditoɗen. Naa ɗum yen haqqo ko woni on kadi ko ma kamɓe lannditotoɗen, naa ɗum loro en. Lanndondiren taw hakkundeeji men. Hey, sahaabaaɓe Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, naa ɓe fof janngi e ɗum juuɗe Nulaaɗo mubasharatan. Woɓɓe maɓɓe koye juuɗe, woɓɓe maɓɓe janngi Nulaaɗo ne hara no woodano. Naa ɓe heɗoto noon Nulaaɗo sino maakude. Kono argol jannga, ara rewto, ara lilito, lanndito. Kala sahaabaaɓe fof, karma ko sahaabaaɓe ɗum. Enen kadi taalibaaɓe nder ga heɗen ɓurdi allude. A rewtere hakkunde meɗen e lanndondire. Si yahii noon haa koye fof men en waawaani, hewtinen ɓe noon ɗum ɗon, ɗum noon fowtinay ɓe. Kono eɗen mari ella mo ɓe meɗen sabu mum kala ko faala lanndade. Ngenndi fanɗi, ko ma kamɓe direct. Seeɗa ɗo fof ɓe wii ɓe heɗoto en, enen ɗo jooɗiiɓe ka darsu ɗo. Ɓe hunnanta har ɓe en ɗo tun. Si woni noon ɓe jannay telen ɗo, ɓe janndire telen ɗo, ɓe janndire telen ɗo. Anndi haray ella aroy, haray wakkiloɗen, rewtoɗen, etoɗen, mo ɓe meɗen yo wi'u faamay deftere. Mo ɓe meɗen yo waɗu ka programme muɗum, waawa janngude nden. Wano o darsu mo janngude ɗo. Waɗu ka programme ma, o ɗo ko tawi hiɗa waawi mo janngude. Ko, yani, ko rerɗingol en toni ko mi faandi, ɗo tori yo faamu ko mi faala hollude ko, ko Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newinan en. O walla en to en fota no faamiren. O newinana en gollitiren ko tigi faamude ko, yo Allah bon balɗe meɗen. Ɓeydana moɓɓe en cellal, ɓeydana en fof meɗen cellal, waɗa barke e ngurdam meɗen ɗam. Wonen jeya e makko, o yiɗo yalli, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.